Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe Jangol Plaku TV, mi silminake dow moɗon mi hofnon kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo min gaddani en tindinore dede ko larani hala kujeji ɗuɗɗi seɗɗa ɗe ɗuɗɓe nder moɗon piɗinanta min jamɗe. Dalila majum min gaɗi mumi vidéo musamman min mbiha min gaɗana en heɓa ɗuɗɓe nder meɗen botoro be majum dede ko larani hala appel ko nandi be majum. Ɗuɗɓe nder moɗon ƴamami lawol ngol to mi mari haaje dede miɗo waɗa appel be goɗɗo mi enregistra dede audio ma bo vocal ko min gewtitata ha appel ma yake fere tawan goɗɗo ewnima amma aɗon mari haaje dede enregistra vocal ma dede ko gewtititon mayɗo ko da ɓawa dalila hunde fere ko waɗan a yerɓana goɗɗo e ko nandi be majum ni mi tammi on pamani am dede ko min foto may ma bo yake fere a tawan goɗɗo fere hanko bo ha téléphone mako kala ko yewtidi be yimɓe fuu sey a tawa ɗum wari ɗum enregistré vocal ma ɗum sigake ko da goɗɗo no hosu téléphone maɗa wawan heɗito ko dede ko gewtitita be yimɓe appel maɗa an a anda to clé ma ɗum ɗo enregistré ma bo ɗum ɗo enregistré an a anda lawol ngol a tokkata a darna ɗum. Ɗuɗɓe nder moɗo ɗon ƴamnamimi lawol ngol mi tokkata mi darna ɗum ma bo lawol ngol mi tokkata mi enregistré vocal may ɗo to dalila majum hande min gaddani en tindinore dede no a warata ɗum may nonnon wormo ƴamimi lawol ngol mi tokkata mi bloka numéro goɗɗo ta waɗa ko ewnugo yam to ɗo ewnami ko da o ewniyam numéro am ta salo ko nandi be majum ma bo to miɗo bloki goɗɗo lawol ngol mi tokkata mi débloka mo ma bo lawol ngol mi tokkata mi wiya to wodi mo mi bloki ko nandi be majum. Tindinoje sinde min gaɗi min gaddana en tindinoje may ɗo ma bo sin yake fere a tawa to goɗɗo ewnima a tawa ɓawa téléphone maɗa flash jite ɗo waɗa flash dede ɗo hasko ɗum ɗo maƴƴa ɗuɓɓe nder meɗen ɗon giɗi dede gaɗana ɗum téléphone ji mumen non maɗo yake fere a tawa ɗum ɓeddana téléphone woɗugo to goɗɗo ewnima ni ɗum waɗa ko maƴƴugo yite to ɗuɓɓe nder meɗen giɗi gaɗa ɗum anda dede ɗum gaɗete hande ma kanjum ma min tindina on dede no tokkata a waɗa ɗum ma bo ɓe fere a tawa non may ɗum waɗanaɓe a tawa téléphone maɓɓe to ɓe ewniɓe ni a tawa yite e maƴƴa non may ɗo ɗum dama ɓe yake fere a tawa ko ɓe nder yimɓe ko jemma ko an kam nangue a tawa ɗum maƴƴa yite ɓe giɗi ɓe désactiva ɗum amma ɓe anda lawol ngol ɓe tokkata ɓe désactiva ɗum e tindinoje fere fere on kam ngam may ɗo sey ton tokkimi nder vidéo may ɗo on dara dede nde ɗum tammi salorago. Amma hedde ko may ɓen ɓe abonnayi ha chaine Jangol Plaku TV YouTube ndare saragal jungo moɗon ñamono ngel bindi boɗeji ɓe ɗo vindi s'abonner ma bo subscribe a habda abona a maɓɓita cloche de notification ngam ta a dede arata vidéo ji ɗi min tammi yerɓugo ɓawo nonnon ta yejjutu saragal jungo maɗa ñamoɗon a yiyan kolel fere waɗi ni like alama like ta yejjita memugo dow magel non mayɗo ɗon nder ko ɓeddata encourage gomin min gaɗa ko wadduno gon vidéo ji ɗeɗe ɗi maron haaje nonnon ha jotta miɗon siftinora ɗeɗe ɓen maranɓe haaji nastugo groupe ji amin je whatsapp on mbawan matougomin min gata on ha groupe ji amin je whatsapp ɗum 1000 francs boron goɗɗo yoɓata min gata ɗum ha groupe amin je whatsapp heɓa siwto ɗeɗe ko nde a ƴami min kaza mari haaji kaza min mbiya min gerɓante ko min neɓa min keɗtaki message maɗa e ko nandi be majum yugo ɗeɗe kujeji ɗi ƴamoton min may fu ɓurna fu min ɗon gaɗa vidéo ji majum ha whatsapp kullum min gaɗa to a yiɗi waɗugo kaza to yimɓe ƴami min kaza no warete min gaɗa vidéo musamman min gerɓa ɗum ko da tammono a ƴamay ɗum sey a tawa nda vidéo may ɗo a waɗi ɗum ɓe koye ɗum amma yake fere a tawa on gona nder groupe amin je whatsapp a ƴama min a mari haaje kaza hedde ko min mbiya min gaɗi min vidéo musamman min gerɓanima goɗɗo ma ƴami min o ma ƴami min o ma ƴami min nden sukleji amin kujeji fere fere min gatta min gaɗan vidéo ji youtube min gaɗan je whatsapp ƴamiji sakiraɓe to weeti ɗo a tawa message ji ha yimɓe ɗi ɗuuɗa accu message je whatsapp tan je facebook ɗon je instagram ɗon je telegram ɗon message ji ka fere fere e nden bo e nandi ɗum hunde on sande ha wiya jabudo kala ko me fu goɗɗo fere bo to a jabaki ɗum yake fere a tawa ha ɓerna yake fere on giya on ƴewnan min fo on tawa appel man ɗum salatako gal whatsapp yake fere sey to min bloki appel man ɗo ngam to min blokayi ɗum ni min keɓata min jabo ɗeɗe ɓen wolwan ɓe min yake fere a tawa appel ji yimɓe tan ma kala jotta kam mi fota mi réponda mi heɗito message goɗɗo ma bo ha mi wonna ɗum vocal mi jabo ɗum e ko nandi be majum ngam may ɗo maranɓe haaje majum fu nda numéro ji amin ɗon numéro am min Adamu Haruna be numéro Saleh Hassan mo matuɗo nder amin fu yeccay on nder lawol ngol tokkoɗon gerɓon 1000 francs may wata on ha nder groupe may ɗo mi tammi on pamani am sakiraɓe ngam may ɗo e dille nder vidéo may ɗo e tindinen tindinore nde mbiɗen ɗum tindinore nde ko larani lawol a tokkata a yaha wata goɗɗo ha liste noir a bloka numéro muɗum ni wata fota ewnuma ma bo lawol ngol a tokkata enregistra vocal dede yimɓe ɓe gewtiditta e appel ko nandi be majum mi tammi on gejjita tindinore nde tindinaynoɗen to ngam ma en dillugi on dede no ɗum tammi salorago. Yawwa sakiraɓe arande man ɗoni to en gari en nasta dede babal ha appel man ɗo babal compose ugo numéro to waɗi mi tammi nda ɗum ɗo sera lesgal jungo maɗa nano nda ɗum ɗo mi tammi on dari ɗum boɗɗum to a waɗi a mema dow magel babal compose ugo numéro to a yiɗi a ewna goɗɗo ni misalu nda ɗum ɗo jotta tabbitina ɗum waddanima banni to ɗum waddanima banni nda numéro ji maɗa dede appel ji maɗa je gaɗɗa joni en arta en tindina lawol ngol a tokkata to a yiɗi enregistra dede appel je gatta be yimɓe kala ewnuɗoma fuu a yiɗi appel may ɗo ɗum enregistre dede nder téléphone maɗa ma bo to ɗum ɗon enregistre a désactiva ɗum to a waɗi sey a lara seragal jungo maɗa ñamo dow nda ɗum ɗo alama toɓɓon taton ɗo sey a wara mema dow makon banni ɓawo to a memi dow makol déjà nda ɗum ɗo ɗum waddani en hedde ko tindine non may ma a wawan gara dede ha lignol arandirol ngol taw nda dede histoire des appels a wara nasta dow majum taw hedde ko tindine ɗo man ɗo ɗo nda dede appel ji maɗa ɗi gaɗɗa fu dede yimɓe ɓe nodduɗa yimɓe nodduɓe ma e dede nodduɓe ma keɓayi ma jotta to a wartayno nda dow ɗo ɗo ɗum appel manque dede yimɓe ɓe nodduma keɓayi ma nda ɗo dede ɗo ɗum numéro ji ɗi pat numéro ji ewnuɗi yam ɗi keɓayiyam mi heɓayi mi noti misalu man ɗo mi tammi on pamaniyam to jotta en lorto ɓawo en lortake ɓawo jotta misalu nda ɗum ɗo en gari en
en ɗo en mbi to a wari a meman dow ɗo ha alama seragal jungo maɗa nyama alama toɓɓonta ton ɗo ɓawo to a wari a memi dow makon to a mari haaje a enregistra dede kala appel je gaɗɗon ɓe himɓe fu a enregistra vocal mai ɗo sai a waranda ha lignol ngol haɓe windi dede activer enregistrement automatique des appels sai a wara mema dow majum ha lignol deuxiéme wol ɗo to a wari a memi dow magol ni to memano dow magol to darano nda ɗo less ɗo mi tammi on dari koɓe bindi déjà ɗo appel ji man ɗi mi watta ɓe himɓe ɗi pat ɗi enregistre ɗo ha nder dede téléphone am to ɗo mi waɗi ɗum e ɗum activi jotta to mi yiɗi mi désactiva ɗum bo an to a kilai ɗum ɗon no waɗanma to a yiɗi a désactiva ɗum an mai ma a lori to ngara ɗo mai tan to a wari dow alama toɓɓonta ton kol man ɗo to a wari a memi dow majum banni ni a wari jotta a laari désactivé ɓe kolli to a wari a tawi ɗum windanma désactivé to a tabbitina ɗum ɗon no activi mi tammi on pamaniyam to jotta ɗum holliyam ayinde mi activé ɗum holliyam désactivé nane bo nde ɗum activaka no ɓe holliyam mi activa ɗum yawwa mi tammi on pami to a wari jotta sai wara mema dow désactivé man to mi memayno dow désactivé man banni to a larayno nda ɗo less ɓe golliyam jotta déjà mi désactivé de enregistrugo vocal ji mai to mi lortotono mi wara ɗo mi wara mi mema mi wara mi haɓana mi laara e ɗum ni jotta ɓe kollayyam mi activa fayin toujours on laari holliyam mi activa pourquoi saboda mi désactivé ɗum yawa to jotta sai en nasa dede nder paramétre kujero ma en tinina tininoje luttude bo isin to a yiɗi a bloka goɗɗo ko ma bo a yiɗi a lara wolmo a blokina e ko nandi be majum ni numéro makko isin yimɓe feere damatama be appel ji ɗo misalu sai a wara nasa nda babal paramétre ɗo to téléphone ma be anglais woni ma ɗum setting sai a nasa dow majum ɓawo to nasti dow majum a wawan a dirto en artira en dirtoro less jotta misalu en mbawa arten tiniɗen tininore nde taw nda babal alama tem ɗo jotta kono fertoɗen alama tem ɗo jotta misalu laaru dow ɗo misalu dow ɗo a laari ɗum woni am blé jotta kukoyji ɗo bindo koy ma alama ɗum woni am blé to a yiɗi an a sanja de couleur ma dow couleur ɗo ɗum fottanayima lawol ngol a tokkata waɗa ɗum sai a wara mema dow alama ha ɓe windi tem ɗo ni awta memi dow majum ɗum waddanima mi tammi a laari nakkujeji mai feere feere couleur je fottanma fu a wawan a subta jotta en mbawa en subtade den couleur ɗum bana jaune ɗo je troisiéme ɗo sai a wara a mema dow majum banni ɓawa memi dow majum déjà a laari ɗum hollima alama banni ɗum wartata sai a wara dow ɗo seragal jungo maɗa nyamo ha alama waɗi goɗɗo sai a wara a mema dow majum banni ɓawo memi dow majum a laari déjà ɗum sanjake laari no ɗum warti a laari koye ma dede no koye garti ayi ko sanjake koye garti to ɗon lawol garata gaɗa dede couleur je marɗa haaje fu jotta sai en gara en tindina dede ko larani haala non sai en gara en tinna dede ko larani haala blokugo numéro en mbi blokugo numéro bo to yiɗi ha bloka numéro goɗɗo ko goɗɗo a yiɗi a lara himɓe ɓe blokuɗa sai a wara nda ɗo ni nda numéro bloqué a laari nda numéro ji dede ɗo to woodi numéro a blokunoma to a nasti a tawai ka to wala bo ɓe ƴamete to a mari haja bloka numéro goɗɗo ɗo a warata nasta bloka ka sai a wara mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum a laari wala numéro min mi bloki jotta ɗo ɓe holliyam mi ajuta numéro je miɗi mi bloka ma sai mi wara mi mema dow ajouté man ɗo mi memi a laari ɓe gaddaniyam mi composa numéro mi wawan mi composa numéro misal mi composa numéro je fottani fu mi waɗa komi waɗi fu jotta so mi wari ɗo to mi memi dow alama bloqué ɗo ni ɗum ɗo to mi memi dow alama bloqué ɗo ni jotta numéro mai ɗo ka blokoto to min na ɗum mi hollay on tan to a wari ɗo on a memata bloka to woodi numéro a blokuno bo to a tawi ka to a memi dow maka ɗum waddante ɗum holluma débloqué sai a débloka ɗum to ɗo on lawol ngol tokkata ngara de débloka kala numéro je marɗa haaje fu non tindinoje man ɗo misalu a wawan ngara nda dede nda kuje ɗo affiché d'appel a waɗan nasta dow majum dara kanjum bo ko ɗum nufotonda ɗum ɗo mi tammi a laari isin to ɓe ewnoyima to ɓe ewnoyima no giɗɗa appel mai ɗum waɗira jotta a laari nda ɗo misalu min dow ha téléphone mai dow ɗo ɗum warata tan to mi wari mi memi dow alama kungel ɗo ni mi décroche mi notake amma to en gartirayno ɗum ɗo en gartirayno ɗum ha ngol arandewol ɗo accunge to mi wartiri ɗum a laari no ɗum wartiri a laari téléphone mai no wartiri ɗo bo less ɗum wonata to ɓe gari ɗi ɓe ewniyam min memai dow kungel ɗo mai tan jotta ni sai mi turorongel dow mi tammi on paami dede no mi nufoto to ɗo ma dede no appel waɗirantama dede no fottiranma fu a wawa gaɗa ɗum amma min misalu jotta nda je ɗo ɗo on mi waɗi min je less ɗo on mi waɗi jotta to goɗɗo ewniyam ɗo ni misalu dow tan ɗum warata mi mema dow tan mi décroché dede appel mai ɗo kanjum ma ɗo on tinore wato paramétre mai ɗum mari tindinoje feere feere ɗe goɗɗo feere kam tammaki ma anda dede no ɗum warete dalila majum min kabdata min giya dede kala ko hani fu wi'e ɗum andani dede ko woni e téléphone maɗa ɗuɓɓe nder meɗen a tawa ɗo jogi téléphone man ɗo yiɗi waɗa hunde feere anda dede no warata nde ma bo anda wonde hunde kam ma e nde waɗe sei to ɗum timmini wiya a ce kaza fu e waɗe na e ko nandi be majum to dalila majum min noon kabdani seɗɗa seɗɗa min gaɗa ko addango en kujeji mai nda misalu nda ɗo jotta nda ɗo dede ko larani haala flash de appel yake feere a tawan goɗɗo to ɓe ewnimo a tawa téléphone mako ɓawo mai ɗo e ɗum huɓɓa hite ko bana jemma ko nangue man ma a tawa ɗum huɓɓa hite to a yiɗi a waɗano téléphone maɗa ɗo a warata a nasta mi tammi a laari to a nasti dow majum banni to a waɗi a désactive kungel ɗo ni to a active ngel kadi jotta a laari ngel ɗo désactive to a active ngel banni ɗo ni warta nde ɓe ewnuma fu kuje ɗo mai waɗa ko waɗugo a laari jotta mi active ngel warta kala nde ɓe ewnuma fu a yani ɗum maƴƴa yite to a yiɗa non mai ɗo bo ko ɗum waɗananoma e téléphone maɗa sai a wara désactive ngel mai ɗo banni jotta to mi désactive ngel ni to ɓe ewniyam wala yite huɓɓata e téléphone am amma to mi active ngel ɗo bo to ɓe ewniyam ɗum waɗa ko huɓɓugo e ko nandi be majum tinninoje mai de ɗuɗe mi yiɗade de vidéo meɗen mai ngol e juuta dalila majum waɗi mi en darna de
kuje do mai ha do misalu babal do ha mi nasono yendo en lorto bawo en tinina dum sedda kanjum tan dede ko larani hala volume da do to wari nasidu majum dede hala sonori adusta dum volume ji sin to be ewnima nda volume dede ko larani hala appel do no gidda dum wonira nda an kam kujeji fere fere ni sai to anasti an be hore mana to wari anasti kujeji fere kam a famai dede no dum woniri dalila majum to wortininoje de mardon haaje dede ko larani do man do on bawa windango min ha comment on geccamin on mari haaje majum minon bo min kabday min gada ko waddango on dum yawo sakiraɓe mi tammi on daari lawol koygol ngol tokkoɗon ngal on tindinore nde min tindini on na ɗum sey to mi lorti mi limti ɗum no hunde nde giiɗo no nde warete mi tammi vidéo meɗon ngol fottani on ngam meɗon min ɗon getta on sosai yugo ɗuɓɓe nder moɗon ɗon bolwana min ɗon getta min yugo min ɗon gaɗa vidéo ji on ɗon mbiya vidéo ji meɗi ɗon ballita on ɗuɓɓe ɗon bolwana min ha warta ɓe hakke feere min keɓata min jaaboɓe yugo ɗeɗe kujeji meɗi ɗon ɗuuɗa ngam may min getti on min getti on min getti on Allah ni barkiɗin Allah accu gondal hakkunde meɗen ngam min ɗottoto on kala nde min gaɗi vidéo fou onon bo kabde ɗeɗe partage le mayɗo on partage ana ɗeɗe sakiraɓe ɗuɓɓe heɓa hamɓe ma ɓe gara ɓe nasta ɓe mbotoro ɓe majum nanema Jaygol Plaku TV suno amin fu min ngada ko waddango en kujeji nafoji dede ko larani hala informatique na sey to a yehi a ɗaɓɓiti ɗum ɓe wolde feere ko awiya ko français ko anglais ko nandi ɓe majum ɓe wolde meɗen fulfulde ni ɓe fulfulde min garata ɗum heɓa to a wari a windi a ɗaɓɓiti hunde ɓe fulfulde a tawa ace wodde de ɓe gaɗani en ɗum ɓe fulfulde na sey to a yehi a ɗaɓɓiti wolde feere ngam to a wi kala je wolde feere jata a gaɗani a ɓeydani wolde may daraja an bo a busti wolde maɗa dalila majum min puɗɗi waddango en vidéo je ko nandi be majum heɓa enen bo en ɓañta wolde meɗen heɓa nde yaha yeeso kamma ɗo min ɗon gelo on ballay min dede be dabareji ɓe dede kala ko hani fu heɓa kugal men ngal yaha yeeso nonnoon ta gejjite usen waɗugo like saragal jungo maɗa e ñamuɗon ma bo nano a yiyan dede kuje ɗo kolel feere waɗini alama lay ta yejjitu memgol ɗum to a memi dow majum mayɗo a yiyan no warti blé non mayɗo ɗon nder ko ɓeddata dede waɗugo youtube ɓe publia vidéo mayɗo ngol dayo yimɓe ɗuɗɓe nasta dara ngol ma bo ta yejjita partage limman banta noon no min mbiyon ngam may ɗo sakiraɓe banta min mbiyama bawa bo maraibe haaje nastugo groupe jamin je whatsapp nda de numéro jamin ɗon ɗum 1000 francs boro goɗɗo heɓata min gata ɗum groupe jamin je whatsapp nda numéro jamin ɗon numéro amin Adamu Haruna be numéro Salih Hassan mo matuɗo nder amin fou wata nder groupe may ɗo heɓa de kala komin gatta ɗum fou ta ɗum diwa on jarama sakiraɓe. Wassalamu aleykum.